ayi ko jaaden kala ina haadi garke de baggu worbe canarajo ko salani kaake gonga e tawno no noddi ko nyalande de bonani mayde bonani boni tane aduna ko wase sa so neddo wuri aduna cinaabe so mayi majje ayi sa de ko wadi ko cari ko le chaki no fulla arabe do saga ko fullo kan ko bonani fula bu ini wili Majino ko bani bile ko no jamal ke bi ni ko galadi jodi bel ko tan metti ngayna kadi be Allah jodi di kebani ko tiri ñu ñane kunay no hetti man no biete do babu 23 marqueredi tane mari na kadimende no biete do ko fa bonde ko to e jalli jeri to walli wali jamal sama lama yero jam baje be wala baje pamba ko nelantade jalla ko galale so bay ko ni jam so ya andi bi imasi kali Muhammad ali no e zamanu so babe jodi makko ci ko ni muen ko di jar nodda bubu arba gala kala nyam golluji kala nyam golluji hakkode Muhammad ham faati yelle kala nyam golluji silama karba silama kadi silama ni dara ke e maage je kata wala ko ci de di kay baray alhamdulillah rabbil alamin Allah arti e zamanu men hande so min jodi ba min jogi may daade kolli amen so min ko di jaru min kala nyam de sukabe ko dara ne golli tawa kan ko nyam ko jede min giidi mi amen min jaara e tarik min jaara dum sika waga sikani do hamadi bismillah jogta golle de yewta kula ko alhamdulillah rabbil alamin Allah sellinto gonga ko wieta haali gonga nam baatele tangara haali gonga bismillah ma chana radio mo sadane kake ko gonga kite men ceedori don Allah jallo ko chana radio heddi ko jane fa wallahi sala tawana dawa to arti kanta sirti mo tan jarno hono ko arda kala ko amina kala ko jagal kundu buuri kala gorko mo nyaamaani kacce kala hawa alhamdulillah rabbil alamin Allah min yirani ko gite min nangiri on en jetta Allah no feeri min en jettira gonga Allah tan e ci wala nana ma nyaru ko wel sama don do so ko don ko tun don de welende ma moro tan ko bala minaaji santi do ko biiji maaji sondu oldu nyaama ce ko je bi biyam ko min nangiri o juude Seydi Diallo anan ko meedi yettoni ko ma gas alhamdulillah rabbil alamin Allah don kabiran kasira nam jabbiri ay sikali to amadi so tawi tan do jengelo kan ko bonnani fulano hadani dawani bonnani jiki Allah bonnani be jama kala je nyaako to jamu fuari yero no dirtedo jaafo jengelo kala ko heddi baledi fulani hakkunde ti se lakle ajar ci gari sambaraaji to sama yegi ay sidil sama nawa kettaadi o didi ma ko tay jalli jeri ci wandi wali jamal sama lama dembe ragam jallo amadou alfa ko fulo ko nadi jiko bawlaani e sarkaaji makala je nyaako to be Seydi Diallo albarka nay galle fam no dirteedi wiige bambaado en albarka no dirteedi beera e galle fam aduna ko jiida ko e meedi ayi mi yidi do ne goto e jaran tele dabil acca hamma bubu yaaya karim ba hambe gelel limol lamba dabil maajo ba o punno min do riba dum golle ni kaade men laandi bisis bismillah ma ayi galle ma anati galle ma do ki madidi na woti e galle ba on tawbe kanganaajo kan do jamdi kajoli jamde jam yalla wala so abudum Seydi so dimo nafo nano nanti no baado bakilo ilam subhanahu wa ta'ala wonnani jonko bonnani oro bonnani ren ko heewi de wi tawede bunde tel ayi so bonnani jonko gotal bonnani oro bo so bonnani oro bo bonnani bural ko jiida ko en barke muyne de nyalaade soode so nyalaade kalama jom saa o mi jom saa mo wala saa o wi de wala be lati do nyaal
alhamdulillahi rabbil alamin Allah so ñam golluje kalama ɗo kalde mbaɗi mi wi'ima noon hande sen jooɗima ɗo e 10e région ine jogui ko kalɗen tawa timmata e nder jamma goto ayi mi yiɗino e beele heɓe garde e wase ñague ñaña mbaluɗo mbaɗoni lade ñagui fanɗol jamɗe jamɗe Allah waalo so Mamadou Oudou guiɗo bawɗi kilo Seydi Sow e so Adama Abou aɗa anda wani bonnani jimɓe Allah bonnani jimɓe ñama kalaji e ñagotoɓe Diallo Mamadou colli moraji guiɗo bawɗi enen kalda e cettowo koɗi cektowo kayitaji aminal muminuna juɗi awliyade tagaɗi Allah moytaji annabijo ceerno mo jaggani ɗawren jagui Dia Abdoulaye Siley Baydi guiɗo bawɗi tan windi looti windana looto aɓe Allah jinga jalajima e ƴereji Dia Abdoulaye Siley Baydi toon ɗuejo andumo bonnani ko jogui weltare de muɗuma bisimilla ma so dañi weltare no mbaɗɗono ɗon gila hankino toon mbaɗɗono imalade anda ɓi moƴƴo kono wallahi ɓi moƴƴino andi jama jama o bonnani to e nokku mbiyeteɗo tirimi leydi Sénégal bonnani o e 10e région bonnani to e nokku mbiyeteɗo kadi bonnani Dakar leydi Demba bonnani e ñande kala Dia Abdoulaye Siley Baydi min jimama min deƴƴata min jewtuma kadi min deƴƴinta min lumba kadi min deƴƴinta Dia Abdoulaye Siley Baydi nde tawno hande komin jewta e makko ɗum timmata jama jama wallahi jam ko ɗo jema min joɓatma Dia Abdoulaye Siley Baydi ani barka on woda ko kalatɗa ene mobbo heesi kalido hammadi saabu hande ko yewtete e mokko e ko ɗum timmata bisimilla merci tigi ko gonga sellinde kono wiyeɗa haali gonga wallahi sanami mama mi golle mobbo o mi haalante pat almulam goto goto inchallah ja ayiyallah neɗɗo ɗo fuɗatno e mere sakade rawande sumati bambara ina hoɗa ina haala maabo ina haala ina hoɗa e mere sakade joɗɗoɗen ko moƴƴo jewta pulago o si kaalido hammadi woti yo ene hani jewta pulago o sabu pulago ana hani yewtede nde tawno goto fof ko tawde bamo ko ɗum bisimilla ma jewta e ko heewi setti kuuɗi cehnama alluji hommanama dahaji araboɓe ina noddiraɓe fatani ceerno reefi mum tan Allah ittima e nder fedde bonde imo joom timaɗi gorko joom gor woni cuuto dokkano nasum walla bisimilla e a wona ceernal tabbati yata tan tabba ma anne anduma ɗum tabba ma ka tabba sa yaltila naran ana wona o ceernude non osan harmi ala walani jappiri toon jappiri jappe ɓuuri fi koye ladde bañal kono bañal hammadi jamɓe tati jamɓe jamɗe Allah albarka muñal ma albarka neɗɗagal ma wallahi albarka kara sire yagal albarka kala ko dañde kaaliɗi ma ko ɗeɗen ten wallahi gonga Allah e huno ko malati kaaliɗi gongal debbo kandumo bonnani fulago o aɗa andi awani bonnani jikki Allah bonnani jike ñama kala je ñagotoɓe ramata jeng albarka ina mbaɗi huno ko heɓota ko e mere so ɗimo bonnani ranta a waɗi jikku maɗa jeng bonnane wuuro bonnane ladde tawa nafa tawe nafa woni e humta haaji wiima dimo waɗata ko wona jikku ko moƴƴire wonde kadi ko jikku jiiɗa dimo golli fof jeng albarka jommu wonade nde sooda kadi wallahi e so yaari fiɗɗima noon hoɗuma ko jikku wallahi so wuuri nafa ɗuɗi so mawni natta oga Allah danejo jeng barka Kumba bannar Malick El Bada Moussa Gueye jokku gol
meeɗi bawude galle bawmum dokkal biyeteɗi baye o tawi ba demba kuulani homantumaji kuula tawna tawena babat sagataɓe soladena lamri wañago toɓe sarde na lama gon ko jom borwori kono jom ɓurɗi waɗɗo min koolo tello nangue gareɓe woni andata yimɓe ɓe mo nannawata yimɓe so ɗum woni nani ɓedde dande pulagu je kalde ten kono Diallo Ibrahima woni waɗi Samba Demba Samba Kuma Samba Togara Mami Dia Abdoulaye Siley Gaye ɗoɗi Demba Tata ko fooli kiite mbaɗeɗe ɓuri windinaade so Moutar Moussa Mamadou so Mamadou ɓeeɗo kadi joɗani pulagu o kala ɗo e nokku meɗen mbiyeteɗo 10e réseau Seydi Bane o wi kala ko anni pullo so yettima ɗo wallahi eɗen la o wi kamɓe koni garante pulagu o e nokku meɗen mbiyeteɗo 10e réseau Seydi Bane o wi kala ko hamni pullo kadi yo yettoɗo wallahi ɓe jawɗani ɗum jalani ɗum tan wallahi ɓe joɗani ɗo e 10e réseau Seydi Babi ko nelal wonno so tawi ko sirlu wonno sirlu o saktima so tawi ko nelal wonno min ba gueɗe tangaɗo sikaji Mouhamad ba demba tangaɗo bayero tangaɗo timmi jottiɗo nelal o timmi so Moutar Moussa yamo seydi so woɗeri jala siide e ñawna ñalade haala ma no kanni ni ngari ma no kanni ni nan so Moutar Moussa a nani haala ko haali ka ko kaali ñeeɓe keɓi ko jeewi awluɓe keɓi ɗo ngulli koreji keɓi ɗo ndengi ndengiñi alhamdulillah rabbil alamin alhamdan kabiran kasira an waɗɗo tawi yonaki nangue jaɓa femɓe jigaji to minene ɗeɗon golle an gonga Allah danejo bisimilla ma si kaaliɗo Hamadi yewtu pulago saabu pulago ana hani yewte woni o ko fenade wonɓe ɓe no ganda ni woni wonde ni woni ɓurde Diallo ari so ga wooti ay ko woodi ko wonat ay ko waɗani ko wonat made wona Diallo Ibrahima mboɗeeni aɗa andi jawdi aɗoni ndi koni mani booliɗi wona kaya booli bisimilla ma si o woppat jikkuɗoni o woppat pullo Diallo kasen ma nani e so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi ñeɗɗe ɗe jammete koye jikkude to nange nge immorto to so fiyama cabbi yaman ha yetti jeyngel gore Dakar to nange majjirata ko gañƴo woni kono kucciɗo ala Diallo barka mi wima noon jokke woni yaa e jammoji koye hay hokkude ñeɗɗe ɗe tiiɗani ɓuuri tiidde ko hoddude e maɓɓe nde tawno ñeɗɗe ɗe ne feƴa ko basi ne feƴa ko nder basi ne nawno ko woni e jayaji Seydi Diallo abada a haɗagasine pullo belɗo ñamdude mettuɗo ñaaɗo dirde so kala lo waɗi kaake mbaɗɗi ngam wote gande dimaɗi fitani kalminama ilallahu taala aɗa weeli boolade so dokke jawɗi ɗe dimmama mulla aɗa weeli ñagade an ɗomo dogani doknani sukkani e rewɓe saari ko bal adnayi meeɗi tan haali ala e billal birama jeɗiɗe ɓe ko saka gaari debbo debbo kando bagele jangaru wima ko ari debbo nafaani ko ari gorkoni wuuɗan oji hojjata nan jeng wima kalɗi mettodirte so aɗa anda waɗi bonnaɗi ji kala bonnaɗi ji ɓe jaɓa kala je ñagotoɓe ñontade jam sa kara si woda ko jewtuɗe ɗe rewɓe luɓeraneɓe hande toɓe giya bodi ɗiƴaji mototo e bala minaji rewɓe
jangata bonnataji Allah jangadi e tawno aduna ko jiiɗa ko e tati si kaali to hammadi a hulama a yettama a hettama a yettama a yetti Allah a yettama a hulama a yettama ko lamen wano hanki nangaɓe fiya nangaɓe kaɓɓa nangaɓe dokka haymo yiɗama wallahi ma yettino o a hettama a yettama jibina ɓiɓɓe reɓe yot baɓe no ɓeɗo reɓe riɓɓere reɓe ɓe joɗoɗen wala wano halande waɗi bonnaji kala bonnaji kiñima kala je ñagoto e barama dal faka e debbo jalala kamko bonnaji ɗago wala wano jamɓe sino sayli samɓe ni arɗo ɗi arnajo ɓe golno mamu yone sale kayno walla wano bakuba coke baybi ɗiɗi debbo e jalal misa modi ali gueɗal tawana kono wayno modi e huttaji walla wano bakuba ma baybi ɗiɗi albarka jiroji caroji ɗimmoji ñaali ɗiɗo so jomumen kaɓama sa hawre ko wayno deye mbaha walla fadali wima ka walla wima baba no yettima o banggue ƴeewa yetti Allah yettam mbano ɗinnaga jawdi ɗenɗa hede yuma e bama waɗinana e miskine fi sabilillahi wa rasuluhu ƴema kalaji ɗe ñagotoma so gari ke gueɗen e tawno nenno kay ma moƴƴa yimɓe bama moƴƴa hoore mum e wawa moƴƴude e goɗɗo a yi ko sappa e lekki fof ɗum windata hen so yumma moƴƴi baba moƴƴi wallahi ɓiɗɗo wawa bonde ɓiɗɗo moƴƴo ko juɗani leñol so ɓiɗɗo moƴƴi wiyete ko fimen o ay so ɗum jikkani o ali barka ina ɓaɗi huno kaɓata ko e meɗe waɗi samba demba samba kuma samba tokana ɗo ko wiyeteɗo tagtaki ɓuure dara lombingo ɓuure wuro hayre ɓuure ɗo wiyete gorlake ɓuure biddu samalama ɓuure muta Allah ɓuure ɗum boyraji ɓuuri ɗo e 10e de son seni bak ɓuure ñande kala e ñande kala ɗo mari ma bisimilla ma jewta kullago o kullago ana haani yewtede ɗo mari albarka woto bonta Allah a haali gonga aduna ko jiiɗa ko way kono sinemani ko ƴel ɗum waɗani fof yetta wallahi on ndewi haaloɓe min jooɗo ɓe jolle jolle min jewta ɗum e barɗiɗi batuji bagele tangaɗo koɓe kalata ko ɓe famani tan nan ɓe mbi kaliduma ko ko heewi haala bisimilla sil mi taƴon guura natani korwe tartaka radio yimata sabanani ayi babba mo bari babba mo e bula siran bari ina Allah kiɗo kaliduma ko kiɗo gele dangaɗo kiɗo ñeguide fof babba ñegue o nani babiragal ñama kala e ñagotoɓe fullo bari komin mbiyata cippaɗi ɗiɓe gonɗe kaji cirɗe koƴe yama yarde dimani ɓuura demba sare e tombo fullo bari albarka bari samba demba samba sa hotti ɗinɗugal a wondini nagge aɗa ɗon sako ɗum bangge nano mi seni ɓuuro ko kam hedduma ɗulato nani timbatali o gonga Allah danejo gonga Allah ɗo bagele janga gonga Allah ko noko ma bisimilla ma si sini tan ko wiyata haali gonga woni mayde fana buntenan to faade sa asde ɗum wurande ñaka sama e majji ay somi arde lan 2004 basiji ɓuulade hamattumani ɓuulo ja adama hammadi jagui ɗo ɗin seru sile mari jamde taƴori jamde jam ñallah waala o pullo min naati galle bamum satu ala sara bisimilla ma bagele Dakar o min ɓeɗodiri juuɗe wi hoko ƴewata e leydi Mali min pullo e pulago gaddumi sino ko ƴewgal oɗo woni ɗumne sawa baraguma e biyeteɗi pereje en dokkal maɗa e biyeteɗi booreje en albarka yiɗi albarka ma ɗon min waɗi soye nder nayyi kadiji dañi bontamadi kennama banggue nda ine weɗi kono weeɗaki aduna ko jiiɗa ko e heedi he tan so no yiɗe koye jom ciyo to yiɗe koye mbaji ɓoyde yiɗe koye jiɗa badanalaka ha balɗe tan ali belle Jallo Ibrahima de mi mataw lelewal ngal no muusi mbaɗa guite ma bagele Dakar jeeɓira fulago mi ɓe kam ɓoose kam no wawi wonde laamu walla wona
Samba nan jaru Abdoulaye Silel Baydi nan jaru gonga Allah danejo Jallo Ibrahima Goderi nan jaru sukaɓe ɗe min lomtiniɓe Fatimel bidane e wela takkade keɗe jaru a nani jaggu Boubou arɗo Gallo ko Amina Gallo Kunta Gallo Kunta Buɗori Gallo gorko mo ñamani gacce Gallo ha wallahi wonko ƴettiɓe hande ari gueele Moutan Moussa wima ya ngar binde ɗi so ƴeewa binde ɗi mi yewta ko Fulaaɓe ko binda e binde laaɓi lahar yeeso leeɓi junngo muurani ñeeñde yimɓe raneɓe sanne soɓe koye miijaji moon soɓe bala miinaji fanɓe teddinirede jonde jooɗani nde jeewo moƴƴo malaɗo gamɗo wona jewɗi joota jeewo jewɗiɗo nayi gari baali looti ɓiɓɓe waliyaɓe ɗumina ha haaji ala tan wonaji jikku ɓawlaɗi e saɗataji makala jeey ñagoto e wiite mum walla 2000 so janggi cilal may muya ana wela ɓe
sone mama ena ka bayi fako wando taylo nange jaga fere jigaji no kullo mo nyamani ko jigaji so nana ma biama hokki nyebe no kudu wete ogel teli kete mama ma do kala ka bayi dono ni warna fayno ayna ko fako wando taylo nange jaga fere jigaji no mo ciwgel karam Allah wa jawa Suleiman Dempoli. So, kota ayna ko. Hersinaki Zinjan, Hersinaki Yaki. Hersinaki ngada ko Allah. Chokuno mana nyade soda jare kullo so. Barak. Gorko
jangani ono ko haaji wonani jikko ɓawlani yeeso janggani ɓe kanda awana ko taweno ko ndi haaji o wima ko tan